محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. يكو سيدنا عثمان كامارا kanko jeeyi sen Gunas TV ko dartirno en yen piranmo khutba o enen non dental ngal ko khutba tan khutbindirten gila e gurdam ceerno men Cheikhul Alhaji Mouhammad ibn Saïd wadi enen ko odo tan waylude ala wasirade ala o wi khutba ono mofti fof khutbaji keddiɗi kala ko haalete e majji fona mofti e nder oɗo khutba en gadoraki noon enen firde kono noon haade wonɓe nanata ko arabiya e firede nde kadi haade ɗum ɗo ko aduna fof na daara ɓe keɗo konnguɗi arab ɗi so ɓe nani kadi pular o ɓe ɓuura wawde kadi naftorade mo dartinomo nde yen piranmo ɗum khutba o khutbaji ɗiɗi woni khutba mo almami aduna ko hurbinde jooɗo so immimo adda khutba ɗinmo ɗin ɗiɗi noon gonɗo no nannirten ni caggal wiide alhamdulillahi rabbil alamin ala bitati woni khutba gadano o e salatul fatih lima ughliqa ala bitati ɗum so ɓeydino jomum wiya amma ba'du sabi alhamdulillahi rabbil alamin ala bitati ɗum ko Allah jettuɗa ɗon salatul fatih o ko juulde ene laaɗo sallallahu alaihi wasallam amma ba'du non biida so tawi juulde e nelaado so tawi jettugol Allah e juulgol e nelaado sallallahu alaihi wasallam so dum benni e hemon yimbe e kuccidmi e mumen ngal do dental arbe tawtorede o do juma inna dunya darul liman la darala ngande aduna ko galle on mo ala galle neɗɗo coobiɗo e aduna gabbiɗo belaɗe aduna so sikki aduna ko galle aduna wana galle aduna ko galle golle kono wana galle ñiɓal e keddagol yimɓe gaddiraɗo ko ha gollana lahara ko toon woni galle wana ga inna dunya daru liman la darala ko galle birteteɗo tan e wirtugo ngo birtotoɗa ngo noon golla hen kono nafma janggo wala ha yajma'u man la aqlala o wi rendinanta aduna komo ala haqqille na faggitano aduna omo rendina kaake aduna omo abbi belaade firtami noon neɗɗo yo jooɗo tan fawodire juuɗe ala faggade mo kay ko omo wuura komo wurnire ɓesu makko ɗum kay koko janga ɗum koko waɗɗi e makko kono dendingol ngol ganduɗa omo dogana aduna omo dendinana aduna ha kono yejjitinamo lahara yejjitinamo dewe Allah eɗen gandi hewɓe no gabbi golle mumen hayso nani noddinandu goppata golle mumen juuloyta jama teɗo nanɗa Allahu akbar ɗo firi Allahu akbar ko Allah tan woni mawɗo ay nde nanɗa Allahu akbar kala ko wona ɗum hankadi famɗiti saɗa uddinno bitig ma uddu sa joguino meccal ma ka menuisier métallique menuisier bois kala ko joguinoɗa lelnu fof hankadi famɗiti ko Allah tan woni mawɗo joni noon gabbiɗo ɗen gueɗe ko on woni mo wi ala haqqille andi de ko khutba ko hunde mawde innama hiya daru fana in wa ghurur o wi aduna ko galle komte ko galle kuubal ko galle gaso aduna wana galle neddo war war hime mum fof e aduna wa masaibu tunsi kull surur o wi aduna ko musibaji ina jejjitinma kala weltare neddo no weltodo kitale walla o welto lebbi walla o welto jonte nyalawma goto so ari o yejjita ko weltino ko fof ndeko wana galle te so Allah wallima anati aljanna to lakara anati aljanna dum ala ton musibbaji gala ton ko ne yejjiti ma weltare ala ton nyal fo weltare ma ko beydoto gano jiyaɗo welti joni ha sunnu ara sunnu rafi sunnu mayde sunnu basal sunnu caɗele aduna o wi kala tedduɗo e aduna wattinta ko hoyde cikko teddi taw non teddiri ko aduna azizuha teddirɗo aduna on zalil ko koyɗo
oto sikku o teddi ko teddirɗo to Allah to ko omon tedduɗo ko heewi aduna o wi ko seeɗa ko yimɓe jeeɓata kaari ko milliardaire wooro o wi ɗum ko seeɗa neɗɗo no foti ardinde haqqille mum oɗo aduna kala guurɗo e makko wattinta ko mayde ɗum woni hayyu ha yamuutu wa khayru ha yafuutu kala ko moƴƴuno e aduna ko faata to gasat ha laaɓa ko ni tan aduna ni mayɗo fota woni aduna mum gasi ko ni ha yimɓe fof gasa ndeke neɗɗo yo hakkilo e aduna yo ƴeewa tan komo rewata hen Allah komo jokkira en ɗam ko heddi ko o wasa hunƴude hen wala yarkanu ilayha illa ahmaqu amal basira o wi oñanta ko aduna so wona gumɗo ɗayiɗo o ɓernde mum mo ala jiiɗe ɓernde kono joguiɗo ɗeɗo jiiɗe ɓernde o wi o doganta aduna o dogat aduna o doganta ko lahara o dogana Allah na ko Allah wi noon fa firru ilallahi Allah wi ko dogane Allah wata dogane aduna ndeke doganta aduna so wona ɗayiɗo mo ala jiiɗe ɓernde waddarul akhiratu hiyal marji'u wal ma'ab ay galle lahara o ko to woni battande ko to woni janji ndeke ko on hani gollanede ko on hani doganede ko on hani toppitede aduna noon ko ɗum waɗira ko ha on galle gollane wa taqwa wallahi khayru zadin wa aktharu thawab kulol Allah ɓuri moƴƴude e baraji julɗo yiloto ko baraji yo hul Allah ɗum ɓuri moƴƴude kadi jooɓari ñalawma janggo lahara ko ɗangal neɗɗo so maayi ko ɗangal de te ɗannotoɗon yooɓo ɓuri moƴƴude e jooɓari makko yewata mo joguino kullol Allah ko ɗum woni ko nafatamo toon kono wona jawɗele ɗe o rendinanno e aduna wona ko o lemminanno e banqueji ndin jawɓari nafata so wona noon no mbiɗen ni ko rewruno hen Allah ɗum fof no jeeya koye kulol Allah asakal ngal o wanno sadakeji ɗi o wanno fof jeeya koye kulol Allah o wi fatrukul ghafla koni goppe welsugo koni onon yimɓe goppe welsugo fama ba'da al hayati illa al mamat caggal gurdam ala toon de sona mayde koko mayete tan neɗɗo noon e fin hankadi ñande fof eɗen jiya kaari mayi to kaari mayiga te mayde faltaki ala suka ala mawɗo ala gorko ala debbo ala tedduɗo ala no mbiten wonde ko koyɗo fof koko mayata wama ba'da al wujdani illa al fawat wama ba'da al wujdani illa al fawat ala caggal woodede so wona fatade fof ko gasa nden noon pine goppe welsugo wama ba'da al qusur illa sukun al qubur ala caggal kuɓeje immeuble aji oy so wona hodde gabriji kala ko towɗa battintoɗa ko lesɗude tade ka gubbiteɗo e gabri nden noon in ahsantum li anfusikum son moƴƴini moƴƴinan ɗon ko koye mon wa in asatum falaha kala moƴƴinɗo moƴƴinani ko hoore mum bonnuɗo bonnani ko hoore mum goto fof e golle muɗum Allah noon Allah mo mbiɗon wonde yon kulɗo yo on ndew yo on doganno on woni guurɗo huwal hayyu la ilaha illa hu Allah tan woni guurɗo mo mayata Allah woni keddotoɗo mo fatatako deɓeteɗo e gonga kadi ala so wona Allah reɓeteɓe ne kewi wona sanamuji nan godi on rewɓe sanam won rewɓe nangue ɗum kay ko reɓete kono deɓeteɗo e gonga o on ko goto ko Allah tan fadu'uhu nden noon ndewe Allah nodde Allah goto mukhlisina lahu dina taw ɗon laɓɓinani Allah oɗon kertinani Allah diine moɗon wata ndendidine mo hay hunde ay ɗum woni khutba gadano o taw noon no moƴƴi joom en pirane gande ko haalete ko ɗum woni ko haalete khutba ɗimmo o ne caggal ne jettuɗa Allah mbiɗa alhamdulillahi rabbil alamin janguɗa salatul fatih lima ugdi lawol gotol woni caggal yettude Allah e julde ngalaɗo mbiɗa ko ibadallah e mon jiyaɓe Allah anda mbiɗa ko ayyuhan nas ɗo noon ko ibadallah ay oɗo ibadallah na tindina yimɓe saha no mbaɗata e jamani jooɗo ne jewta te wa annal masajida lillahi jamaji ko cuuɗi Allah waɗiraka garan palasuji waɗiraka yewtere kala kono waɗe e jama yo taw ko dewal Allah walla ko faati e Allah kala kono haale hen yo taw ko faati e Allah kono jooɗade jama ne yewta politique walla no haala haalaji yanuji janodire e nder jama ay ɗum woni ibadallah ɓe mbi yimɓe sono jewta e nder jama
taw yewtere nde ko yewtere aduna malaikaji mbiyaɓe deƴƴe onon jiyaɓe Allah e woni ibadallah wiyata ko jiyaɓe Allah deƴƴe wadata o wiide ni ko deƴƴe onon waliyaɓe Allah uskud ya waliyallahi an jiɗo Allah garɗo hay suudu Allah deƴƴu wata yewtuɗo aduna so o continue o wiyaɓe deƴƴe onon jiyaɓe Allah ay nana wino ko yiɗɓe Allah waliyaɓe Allah joni ko yiɗɓe Allah so o continue o wiya deƴƴe onon añɓe Allah ɓe ya adu wallahi andu ko hulɓini ndeke jama yimɓe ɓeydora hen taade neɗɗo wana ari e jama tan ne yewta hen haalaji aduna walla yanuji tan ɗi ganduɗa ala hoore ala laaji ibadallah jiyaɓe Allah innal faraha bidunya huwa al ghurur weltorade aduna o wi ko ɗum woni komte balil farahu bil akhirati huwa surur weltorade l'akhira ɗum woni weltare ɗum woni ko gasata ko nema mo gasata rafi ala toon mayde ala toon sunnu ala toon mette ala toon andi kay ɗum ɓuuri hande ɗon no wiwami ni ceero men wi oɗo khutba ne yoni foof eɗen dental ngal ko o khutba tan ganduɗen e khutbaji keddiɗi kala ɗi nanata o ina mofti oɗo khutba ko nafara julɗo tan woni ɗo weltorade aduna ko komte weltorade l'akhira woni weltare wa ta'miru daril baqiyati awla min ta'miri daril faniya o wi wurnude galle keddotoɗo o woni l'akhira ɓuri hande ɓuri yodde e wurnude galle gasowo neɗɗo wata dogan aduna ko mbiyata aɗa wurna oɗo galle ko o wi ko wasde andude wurno galle ma l'akhira gurnirtamo noon ko gollude ga wa badiru bil a'mali salihat o wi jaccodire gadodire daɗodire e wadde golle moƴƴe neɗɗo yo hirat golle moƴƴe badde dando baddon course e wadde golleji moƴƴi kala nodda e moƴƴere juuluji wirduji sadakeji ene mbaɗɗen joni hadiyaji daɗodire hen neɗɗo wata jaɓat daɗede e moƴƴere neɗɗo wata jaɓat daɗede e moƴƴere fama indallahi khayrun wa abqa ko woni ɗo Allah ɗo e jobdi ɗum ɓuri moƴƴude ɓurata heddade kala ko mbaɗirɗa Allah Allah lomtinanma ha heewa andi heewɓe no kula wadde so noddama joni hono no ceerno noddirta jaltine sadak jaltine hadiyaji taw jomum no jogii de kono jogo ɓerde hula somi yaltini holko keɓami dépense janggo andi woni o hoolaki Allah ko Allah moftanma ko jogii ko ɗum gasata ɗum ɓuri moƴƴandema ɓurata heddade ɗum noon jaccodire hay goto jaab daɗede e moƴƴere gande wala hawu dunya asharru wa asqa belaɗe aduna fijirde aduna kala ko wiite worodde ɗum ɓuri wonde worodde ɗum ɓuri wonde malkisa neɗɗo e woppu pijirloji aduna e huccu e Allah fa ɗuba liman shagalahu aybuhu an uyubi nnas o wi bela wodani mo ayiba mum sohlina ɗum ga ayiba yimɓe zamanu joni o ko sukaɓe jogoto mi anda ko TikTok sa naati walla YouTube jiita ko yimɓe na koyne seeremɓe mawɓe yimɓe moƴƴuɓe jeeya hurumaji mumen no kunce nelaɗo noon wi sallllahu alayhi wa sallam o wi aljanna biyeteɗo ɗuuba o on de jeeyi ɗum ko goƴaɗo hoore mum mo ayiba mum sohli ɗum ga ayiba goɗɗo jeyanaɗo omo andi ayibaji makko kono o surtata hoore makko kono o daro omo filmé walla mo filma hoore makko omo surta goɗɗo kaari waddama ni kaari wi ni walla kaari waɗi ni ɗum no wonko tindini taade cuurowo wona ko Allah wi noon walla ko nelaɗo wi noon sallah sallam o wi kala cuurɗo musidɗo mum juulɗo ga aduna ñalawma dara nga Allah suuramo mo Allah suuri noon ko naatowo aljanna ndeke kala cuurtuɗo musidɗo mum tindiri wonde ko naatowo jeygol bela wodanimo ayiba mum sohlin ɗum ga ayibaji yimɓe o waɗa hoore makko wa baka ala zambihi o woyi bakkat makko on de bela wodani ɗum on aljanna biyeteɗo ɗuuba o wodanimo wa darada anhul waswas o riddiga makko coktinnoji on ɗum noon ko o ruuɗi o sali kono sohlina fittanu makko sabi kala ne jinoyiɗa a juuti gurdam a nimsat on sohla wona ɗe ma a miijoto wonde a meeɗino jinde walla miijoɗa meeɗino wujjude walla miijoɗa meeɗino fende e kaari haqqille ma wona hen donka deejje o wi noon beela wodani kaɗanɗo hoore mum ɗin miijoji o laɓɓini ɓerde makko o waɗa hoore makko o waɗaka ko goɗɗo
man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alayha kala mo golli ko moƴƴi ko hoore mum gollani kala mo bonni bonnani ko hoore mum bonnanani goɗɗo wa ma rabbuka bi zallamin lil abid o wi joome toñata jiyaɓe mum Allah toñata hay goto ndeke neɗɗo kañum toñata hoore mum kono Allah hay goto toñata no wayno ko ɗo khutba ɗimmo o haadi ko heddi ko duwaw ɗon ko nanta allahumma ansur dinaka wa ahlika aduwaka yimɓe gona wiide amin ɗon mbiɗa ko Allah jingan diine ma o Allah halku gaño ma kala gaño ma an Allah dariɗo no bonna diine walla no bonna julɓe halku on mballa diine o jimna ɗum allahumma ja'al biladana min khayril bilad Allah bal leyɗele amen julɓe taw kanje ɓuri moƴƴude e dendagal leyɗele aduna o waj'alha aminatan mutma'innatan ila yawmi tanad leyɗele julɓe ɗe an Allah mbaɗaɗe koɗe kolniɗe koɗe kooliɗe koɗe keɓiniɗe ha ñalawma gundodiral woni ha ñalawma daranga allahumma ardud anna zeyga ahli zeyge Allah ruttan men oñaare yimɓe oñaare mabɓe ruttu ɗum ga amen minen julɓe wa fasada ahli fasad bonande yimɓe bonande ruttu bonande mabɓe ruttu oñaare mabɓe ga amen minen julɓe allahumma aslih man kana fi salahihi salahul muslimin Allah kala mo ganduɗa moƴƴere mum ko moƴƴere julɓe moƴƴan on ɓeydan mo moƴƴere wa ahlik man kana fi halakihi rahatul mu'minin Allah kala mo ganduɗa halkare mum ko foftere julɓe halku on mo ganduɗa so halkima julɓe poftoto halku on kala noon mo ganduɗa so moƴƴi julɓe fof moƴƴire o moƴƴan on woni subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mi sikki ma to en jeetima firde jarama eyyi ɓe mbiya ko khutba o gaskirta ɗum e seydina cheikh oumar e khutba o ko khutba cheikh oumar e kadina anda kadina gonɗi koto cheikh oumar itta andi noon on na yoni na timmi na mofti foof eyyo machallah ko kalɗa ko no woodi hay lawol makko Dakar cakkitigol ngol o haali ɗum o wi wonde dental ngal ko duworto gila e silsilaji ɗi ha e khutbaji ɗi ha e duwawuji ne duworto ɗen dental ngal yo hedde ɗum o heewi siftinde ɗum kanko ceerno nde tawno foof koko timmi ceerno men ceerno Ahmad Baro radiyallahu ta'ala anhu nde o ari ɗo Madina Gounass omo arannoɗo en laawol o wi ceerno mi ƴeewi demon Allah ƴeewgol cattotoɗo ƴeewmi mi tawi fof na jaɓa to Allah mi tawi fof na selli na jotti to Allah na jaɓa to Allah e ɗum noon sen dañi ɗum ala ko mbaɗeten e goɗɗum ceerno Ahmad Baro wi noon ceerno alhamdulillahi rabbil alamin ɗum waɗi enen ko oɗo khutba tan alhamdulillah dokkodiren duwaw moɗen fatiha e salatul fatiha Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yidɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada